إن الكرامات إن الكرامات أن يرمى عمالي في برد شيخ بلا سكن وريبان أي وي إن الكرامات ما إن جياء تدنغل غل الهو كتير من سيفا متجاني أحب دندانغل مويلي kala ko jidda aduna e laakhara fof woni feewirde cheikh yi bila chakine wali baabe woni e nder laawol cheikh men cheikh amadou tidiane te sikki ala sikki dare ala koko yanata tan be neddo duumi o woppani ويلي لاول تيرمن سيخ احمد تجاني فوزن كونغول ملال لي اخذه ولاند نانغودوغول فان اي غونغا اون كاي نانغودوغول مسكنه فدان دم يوم القيامه جان من عدل محلات كوكو كوتو بودي تودي اتو سوجو خدان كانكو نانغود لاول تيرمن سيخ احمد تجاني تابا لا يا جا تابا لا غير امو شيخي ابو الفيض من تعود بلاياتي وي فاقل الولايات اقطابا وغيرهم خل دردم سيفي ابو الفيض مفتاح الولايات وي اوددي فاقل الولايات اوددي كلا ولي وارجي مقدوجي اوددي قدوجي كانكو تيرمن شيخ احمد تجاني كل يوم ابو الفيض ابو الفيوضات ابو الفيوضات بو ويته كو وني بابان باجال ما جي ديدي نغو ما يوني وودي توف ديدي وني هن محمديه احمديه فين توف ندي ووتر don nela be ko ngaranta gede mumen tubde heddinde ko nela sallallahu alaihi wasallam heroori nde tagado ala dum gedal tubde heddinde nela be ko don ngaranta gedal gede mumen mo wona nela do tellodo e nden tubde tan ko cermen cheikh ahmed tidiane be nela be kebi gede mumen kanko heba gede windere nde fop ko jungo makko rewata o fete e nder waliyade dum wadi mo yede abal ko yulaaji baban baajal ummo toy allah fewde windere nde ko ko jungo makko rewata kanko fete tabore de ata wala wala oyi afahu rabbul wara hokkima kanko ceero men cheikh ahmed tidiane jeyɗo windere o malam yanal ahadun ko hay goto heɗani minal akabiri e waliyaɓe mawɓe la nadin wona ɓennunoɓe wala aasi wona faaɓe arde ko heɓi ko hay goto meeɗa heɓdi ɗum gueɗe tati tan gonata ɓuramo sa luppiɗe ko jiɗɗa fo gona aɗa less makko gonata tan ko nelaɗo walla gona annaɓe walla gona sahabiyanke ɗe gueɗe tati fasirimaɓe ko mbawɗa dañde martaba fof ko saabu makko kebruɗa ala fo haali fodde ma oy fa wirduhu laawol ceero men cheikh ahmed tidiane mudhirum kongol laɓɓinowol kalbal mu hibbi ɓernde jiɗo lafu wonandemo joomi amen fa uddana yaalimtu min min ahlil mahabbati e yiɓɓe oɗo ceerno hono cheikhana abal fuyudat ahmed azalim atijani oyi mo nawirun e ngol nurdina mukri mun e ngol teddina man kana waridu on jolɗo e maggol nanguɗo ngol manam fa uddana ya limtu min rabbi joma min ahlal karamati e yimɓe yeɗiraɗe teddinirede nangude laawol ahmad bun mouhammad assalim attijani oyi wo wirdu cheikhi laawol ceernam ata ngol ari fawdun ko ngol malal li akhidihi wonande nanguɗo ngol fa uddana ya limtu min rabbi min ahli lkaramat laawol ceero men cheikh ahmed tidiane nelaɗo allah muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moftingol hande o feeñoyi hokkimo ɓe mbi sirru maggol ko nela sallallahu alayhi wa sallam ñaagima allah oyi moɗo ñaagima joomam ñande o yindiri e allah kanko nelaɗo muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wimo wara sawfa yudika rabbuka fa tarda mami hokke ha ɓernde ma ɓuuɓa o wi ɗum ɓerndam ɓuuɓata ɗonde gooto e leñolam ene naati jeygol te allah haalnimo wattande zaman ko zaman mo ngannduɗa kewowo goom sa woofaani goofneɗa sa woofaani goofaneɗa ɓesguma walla goofneɗa ɗum noon mami hokke hunde mofta hunde nde
so nden yonto yi jaltina hunde nde yimɓe ɓe nangguɗo hen foof on saaha ko yiɗi fo o golla ma laawol ngol won sababu daɗal makko. ɗum tati laawol ngol yaltina e zaman nela sallah e zaman ceermen Cheikh Ahmed Tidiane. o yamira yo hokku laawol ngol en kaali ko woni e laawol he har wande sa joɗimade ɗum astahfirullah. ngol waɗa e jogli ɗi ngannduɗa ko hen jamma e ñalawma seerata laadim subaka waktu muɗum ko sa juuli fajiri ɗo malaikaji baalunoɗi ɗi montata ñalloji ɗi ne sello ɗon jooɗotoɗam ar wande yaɓere ma ko astahfirullah. so wi astahfirullah dendagal ko mbalnoɗa gollude Allah yasnano haalaji ɓe nawa kayitaji ma goofi ngala hen fasude dowɓe ñalloɓe ɓe sello ñaldayma kadi ñalla gollude ko beelaɗa foof. so heeri ha a juuli sappo sa jooɗoɗa kadi tawa en waaloɓe ɓe ne sello montude ñallunoɓe ene jeenta jooɗoɗa sa juuli sappo sa ar wande yaɓere ma mbiya astahfirullah ko ñallunoɗa gollude fo Allah yaafuma ɓe nawa kayitaji ma kadi ko laaɓe mbala wofde kadi ha subaka jango mbiya astahfirullah ɓe jafma noon tan gofata haha wasa mayanakaa ɗum de woni lawol jiɗa kamaji tan فظلم سلاويك روى ومعرفة حلو سياسة لون على مقاماتي وجه تودني لا والشير من شيخ عمد تجاري سفري فوزن كنغل ملل مبين كنغل وإكرام كنغل تدنغل ومعرفة كنغل غندنغل الله قمدو ألمد شيخ عمد تجاري نني قمدو hay ma'rifa billahi kala nangguɗo laawol ceer men Cheikh Ahmed Tidiane woppani o maayata o wonani waliyu so dañi sanse gilay gurdam makko wottina ko waliyu so ñakki hawa ñakki so maayi o ummito janggo koye maɓaka waliyaɓe ummito janggo kanko almuɗo ceer men Cheikh Ahmed Tidiane nde fofo firtota sabu ko nela sallah ah sallam hokkimo allah ne yiɗi nelaɗo nelaɗo ne yiɗimo so hokkimo ɗum holko neɗɗo wawi hen nde o haali ɗiɗo martabaji woodi wiɓe mo ceerno an ko mbiɗa ani sukaɓe ma on dokkama on natta jeygol ko ni ko ni ko ni ko ni hay soɓe goofi o wi hay soɓe goofi o wiɓe mo ɗafa kon misal goto so neɗɗo jaggi menkelde kanŋe ubbi ɗum e pengal mbabba mbabba ne soofa hen ne huwa hen ha timmi hitande so ubbiti totti bayiɗo hayni menkelde nde ko rubudere tawata ɗon walla ko menkelde ɓe mbi ko menkelde o wi hay soɓe goofi ko allah tan welaɓe hokkiko mawɗo ay tum ha ene momte wo tuufa ene yaate zunuban bakatuji mabɓe berguste mabɓe tum ha wo tuufa zunuban zallatun lahum fa ahdina ya hokkumin an joomi amen ko ñagoto kanko arifu billahi o tan ko yo allah hokku hen jeyede e laawol ceer men Cheikh Ahmed Tidiane kono so neɗɗo jeyama e maggol tan kay ko kooliɗo aljanna tan goto e arifina billahi hen hay nanggude laawol ngol o nanggani omo wiya aldicri o wi o wonniri manggu allah kala birduɗo yaɓere salatul fatiha laawol gotol gurdam mum janggo so nanggama ene fana jeygol yo yiilomo ha yiitamo nangga e makko maw towɗumo nawa ɗum aljanna te biɗo ni o nanggani laawol ngol komo andi tan martaba salatul fatiha ima ogol tuufaba tum ha zunuban noon oɗo arifu billahi wi ñande neɗɗo hofi e yeeso ceerno hokki ɗum laawol ceerno men Cheikh Ahmed Tidiane kala ko wofno bakkatuji makko no ponno foof allah yaatimamamo ñande hen ɓe mbiɗo ceerno men Cheikh Ahmed Tidiane haali oɗo martaba annduɓe luurodiri ñande hen ɓe mbi mataw amnoto kay ko goofi sokoti ɓe mbi ala hay goofi mawɗi suko woni ɗon duuɓi ene duke itti saggere nde ko tawi kumarul fuɓi nde tawi ko umar arno nani tugo ngo ene duke e nder ɗalle makko e leyɗe arabeɓe o wi almuɗe garemi saggito o wi walaw gasata sabina ruha almuɗo Cheikh Ahmed Tidiane ñande nanggui laawol ngol hay sinno o warino wittino pittali caɓandi jeeɗiɗi tawa ko teyɗo hay hunde lorratamo aljanna tan o fayi nden annduɓe ɓe nani ɗum mbi o suusa haalde ɗum e dow baso annduɓe almuɓeɓe kaltanimo o wimi wondiri manggu allah mami waɗ ko ɓuuri ɗum saabu mami waɗ ɗum e deftere yawmal qiyamati nde liire e yeeso allah bonnanta umar haydar sabu kaldi ko gonga o waɗi deftere ene wiye rimahu gaale tete ceernade e ɗaɗidade yettu nden woni rimahu nde taari jawahir al maani haala ceero men Cheikh Ahmed Tidiane yawmal qiyamati mani liire e yeeso kalifa o lorrata baru haydar لولا مقامات لا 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 لا
halaha hando gaynan o wi lahul maqamatu o do cerno mu jogi martafa bangal la o yo wondiri mangwal la lam yaraha siwal mustafa lam yaraha ahad siwal mustafa o wi cerno cheikh ahmed tidiane eni jogi martafa bangal la hay gor yeta on martafa so en saako anda on martafa siwal mustafa khairil bariyat sona mu windere de saga sabu mum on non ay hundi wirna sabru koy ngorodo ko ngol cerno cheikh ahmed tidiane wi lana martafa sun sanahat law futu bihi la yajma ahlu al-irfani ala qasbi ay kanko ciarmen cheikh ahmed tidiane o haali martabuji makko almudde kurtini fetti badino batton joni ni ha boy o yimi wondiri mangu alla modo jogi martabuji goddi so mi haali din arifina billahi en ma dendu baram biami kufri te wallahi non woni lada mata lada martabatu sanaha law futu bihi la yajma ahlu al-irfani ala qatli haala ciarmen cheikh ahmed tidiane wa kam nawaya ya wa jalada oli heyi martabuji ɗi almudo ceerno men cheikh ahmed tidiane fakka ɗin ko gila e aduna ni tawa o tuwa maayi tawa janggo ɗin martabuji koye aduna tan hokkete sabu so windere o hono Allah subhanahu wa ta'ala sirra tari fa'ara o hollima yimɓe sirru gonɗo e nder laawol ceerno cheikh ahmed tidiane la sababu aftabu mbaɗe mbaddu tanndu fewde e laawol he sababan nayi baaɗi no woni fuɗɗi kaarɗi tawaaji e lettere ndogo fuɗɗi mbaddana tanndu sinno o holli yimɓe sirru gonɗo e nder laawol ceerno cheikh ahmed tidiane mbaɗe mbaddu tanndu fewde e laawol ceerno cheikh ahmed tidiane hono no wiɗi ɗiɗo fuɗɗi o wi laawol ngol wirdun karimun azizun naasihun sikatun kanngol de woni sabilu waslin ila naylil futuhati kanngol woni wirdun laawol karimun teddundu azizun haa hannde teddundu naasihun hewndu nafoore sigatun kayru woni wirdu bobbu ko wirdu holniɗo sabilu waslin kayru woni bobbu laawol jettinowol ila naylil futuhati walla ila kullil futuhati fewde e hebde kala martaba silay aduna haa ila ham sannaaladaalaane labaale alajela morido jeeɓeyade kolela koyobaaji Ahmanu Jabeede Haram Jabeede Ilham Yabana Nina Su'ala Ukuba Uri Nehi Ko Hebi Fatuhu Uddi Sahare Mawunde Sari Ko Yajine Muhibu Sayyid Sari Arifina Billahiyan Yadaha Muni Arifina Billahiyan Nder Lawole Sari Njangani Haydi Sari Ko Fatha Adhani Lawole Ndewande Wali Yadhi Lawol Ngol ene hen fatiroɗe e darande ene hen ñamdema mabɓe ene hen sa joɗodima e mabɓe ene hen soɓe ñamanima ene hen sa ñamaniɓe ene hen sa are mabɓe